Mbiyam kitki malaki, banam debbo bisimilla ma. Saɗi ma baccal fayida. Ndiga ko saɗi mi daado, sannomi tan ko yiidema, ɗen caɗele noon caami. E ar jewten baccalam, sabu lelawal ɓerɗe ko haaldude, neɗɗo dañiranno waandu, sawru mum saggi, saggitana ɗum. Daado, ko nafoore yetti gurɗo, woyi mayɗo, yewni ɗanniɗo. Baccal fayida, mere mere, mata huɓere, joƴƴinta debbo e galle. Daado, aɗa andi ko woni mere e meƴƴelde? Eyyo, baccal fayida, woni mere meƴƴelde ko to gilli ngala. Ko woni daado, aɗa yari e lowngel faamu. Ko ɗum saabi kala saha, mbiɗa yiɗa takkoɗa kam no takkorde, mbele usto miijoji e yewende am. Baccal fayida, so ɓerɗe jiwdiranno, ma ɗemɗe poftu, kono tan yo golle ngollo haala, woto haala gollo golle, wadde yiye ɓuri haalde nane. Ey daado, mi haalanma geɗe tati mbeeɓaani, wadde ko wiino, woppude ko yinno, e eggude ɗo honno. Baccal fayida, min ne mi haalanma geɗe tati, ene muusi, abbaade ko heɓtotako, e yidde ko heɓata, e añde ko sertata. Daado, holi ko ɓuri welde e aduna? Baccal fayida ɓuri welde e aduna ko mbawka. Anne baccal fayida, holi ko ɓuri mettude e aduna? Daado, ɓuri mettude ko ronkere. Daado, holi ko welni aduna? Baccal fayida welni aduna ko kumpa. Anne baccal fayida, holi ko addi yewende? Daado, addata yewende ko wodde mo yewni. Baccal fayida, hay so wona heege bo he ine mucce. Daado, ko yiide leeso addi ŋoŋɗi. Baccal fayida, udumere wawa lomtade baafal. Daado, haɗi gondigu welde ko ceeragu, haɗi duuso welde ko mbaynigu, jibinowu yewende. Baccal fayida, kala ko ñawi ine sella ha heddi ɓernde, kala ko eggi ine hotta ha heddi hoolaare. Daado, ko kirsuɗo mbeewa adi wadde e cawgu wuddere, kono hoolaare eggi ko gila ndiyam defi liingu. Baccal fayida, ko ɗaɗɗe tati ɗe puɗata leeɓi, jokkata enɗam, ndenata cehilagal, jungo koyngal e ɗemngal. Tigi daado a haali goonga, ko ma koyɗe njahondira, juuɗe calmondira, ɗemɗe njewtida. Baccal fayida, kala mo a wallata, wallatama, e sahande wadde yonti, wodat ko makki e jottondiral mum. Wadde baccal fayida, addu jungo la jungo, mi wallinima, moni kala mi ɗurnotako. Tigi daado, ko rentade ɓuri safrade. Kuɗol Saydou Ammel Mbaare, on woni Malaaɗo Gille Ñol, 13 Mbooj, hitaande 2022. E sawtowol Ba Rugi Adama, debbo mo sehil Baabi Leegal Kawral. E sawtowol Ba Samba Diop, gorko mo Faaloya. En jetti.